Mouhamadou Kane mi salminima. On calminama, on jurama Seydi Ba. Bisimilla ma RFI fulfulde. On waɗi golle mawɗe, on yaltini cimtol mawgol fatigol e yarugol wondude e yeeyugol cocaïne e nder leyɗe hirnangue Afrique. Ngol cimtol holli wondema on alhaali no ɓeydi sanne e nder ɗe leyɗe. Hol saabi o alhaali no ɓeydi? Eyyi min ƴewkinima noon guiɗo waɗi joni duuɓi jeeɗiɗi, manam min ƴewkinima dorogo woni jeegol ngol e hutorade ɗum ɓeydima no feewi no feewi. Ko saabi ɗum noon woni ko wayno ɗo duuɓi 10 avant walla duuɓi 20 avant dorogo o so imminoma ko wayno Brésil walla Colombie walla Venezuela, nden ko o naweteno direct o yaaha Amérique walla ɓe ƴetta laabi goɗɗi ɓe nawa ɗum Europe. Kono ɓe jeehi ha ɓe policier ji wonɓe e gure tubakoɓe ɓe gandi laabi mabɓe, kala noon doro garɗo ɓe jagga. Joni noon bandiji walla mbiya trafiquant ji criminel uji wonɓe Amérique latine ɓe taade ko dorogo ko toon immoto, ɓe mbi joni est ce que en ndewata Afrique de l'Ouest woni gure ɗe ganduɗa no waɗi ndiyam ko wayno Sénégal, ko wayno Cap Vert, ko wayno Guinée Conakry, Ghana, ɗin gure fof ɓe mbi mbeɗe amin cikki tan ngolɗo lawol somin ndewi ɗo ɓureten hebde chance nawde dorogo amen o Europe. Ko saabi ɗum noon woni aɓe gandi soɓe gaddi ɗum ɗo corruption no heewi ɗo. Hay soɓe totti gendarme goto walla douanier goto ujunnaje 10, ujunnaje 20 no wawi jaɓa oppoɓe ɓe jaaha laabi mabɓe. Kañum noon tahi ɓuri ɓe okkude courage, okkude ɓe motivation pour ɓe ndewna ɗo dorogo, par ce que ɓe gandi ɗo surveillance o yarani noon. Awa en faami wondema no woodi hooreɓe ɗe leyɗe hayso tawi wona mawɓe leyɗe ɗe dow tawaɓe o alhaali tawaɓe yañugol yeeyugol o drogue cocaïne e nder ɗe leyɗe. Eyyi ɓe jeeyata kono ɓe ballat trafiquant ji ɗi criminel ɗi ɓe nanna ɗum ɗo. Taade ɓen mawɓe aɓe jouer rôle mo ganduɗa no waɗi important, aɓe jogui ɗo responsabilité ji. Kamɓe aɗa wawi tawde ɓe port uji ɗi, aɓe mbawi wonde e aéroport uji ɗi. Te ɓen noon soɓe jokkodiri e criminel uji ɗi ɓe tottama haaliss hewɗo, ɓe jaɓa aɓe keewi koɓe jaɓata pour dorogo o naata walla dorogo o yalta yaaha Europe. Leyɗe hirnangue Afrique hino ɗuuɗi ɗe ɓuuri 14 walla 15. Ko ɗe leyɗe foof ɗum no memi ɗe walla ko leyɗe seeɗaje tan? Sa ƴetti par exemple mbiya aɗa waɗa comparé Sénégal e Guinée, ɗo kamɓe ɗiɗe foof ko gure ɗe ganduɗa dorogo no naata no feewi, dorogo o aussi no yalta. Kono sa ƴetti ko wayno Sénégal mbiya a waɗa ɗum comparé e ko wayno Mali, eɗen mbawi wiide Mali koye Afrique de l'Ouest bokki ha joni, toon dorogo no naata kono ko ɓuri ɗo natata Sénégal ɗo ɓuuri par ce que Mali ala ndiyam, ala gueƴe. Donc dorogo ko ɓuri hen hewde ko par laaɗe natirta, a faami. Kañum noon Mali ala ɗum ɗo ala maayo, donc koye gure baɗɗe maayo ɗi ɓurata naatde d' abord avant no yaha noko goɗɗo. ɗum ko wanowa Sénégal, wanowa Guinée, wanowa Sierra Leone, wanowa Togo, ko sifaɗe leyɗe han Benin. Voilà, ɗin gure fof no waɗi maayo, no waɗi port uji. Kono e ɗin aussi sa ƴeewi e cimtol amen ngol min mbaɗi expliqué e recherche uji amen min jii wona tan maayo tahi aɓe ngara, kono il faut aussi wuro ngo heɓa port mawɗo joguiɗo infrastructure ko wayno port Sénégal. A yi port Sénégal hande laaɗe kewɗe no gimmo Amérique latine, no gimmo nokku fof no ngara, te laaɗe kewɗe aussi no gimmo ɗo no jaaha Europe. Sa waɗi ɗum comparé par exemple port mo Guinée Bissau, heewani laaɗe gimmotoɗo no jaaha Europe. Donc ko wiyete e français connectivité ko no joue rôle baɗɗo important e trafic oɗo drogue, par ce que Dakar port mon o wiyete ko France wiyete ko un hub logistique, donc no waɗi laaɗe kewɗe gimmotoɗo no yaaha, donc ɓuura wemnude trafic o. O drogue cocaïne si o hewti e leyɗe Afrique ko ɗo o wona e ñamede walla o feƴƴay? Eyyi ko ƴaɓɓoto? eyyi ko nden noon ko wayno duuɓi 30 en 20 drogue o ko ɓuri hen hewde rewanno tan yaaha. Kono en ƴewkinima guila waɗi joni duuɓi 10 walla ɓuri ɗum seeɗa, drogue o hay sono yaaha ma yi hen feccere wotere no oppe ɗo. Ɗum noon sa ko saabi ɗum woni
aren drogue o sono immo Amérique latine no ara woni Brésil walla Colombie ɗon ko Amérique naaɓe latine kamɓe gaddata ɗum kono il faut ɓe heɓa walloɓe ɓe ɗo au Sénégal ɓe mbawa wadde fof par ce que ɓe anda holɓe ɗoɓe ɓe ganda autorité ji wonɓe ɗoɓe donc wonɓe ɗoɓe ɓe mbiyete ko intermédiaire ɓen ballataɓe ɓe jokkodira e kilifaɓe ɓe parfois pour ɓe mbawa nannude drogue maɓɓe ɓen noon souvent criminel uji ɗi ɓe joɓataɓe haalis ko drogue ɓe joɓataɓe on drogue noon soɓe joɓama ɗum ko ɓuuri hen hewde ɓe jeytat ɗum kañum tahi drogue o no heewi ɗo drogue o so addama parti hewɗo aussi jippinta ɗo par ce que joni hutortoɓe ɗum no keewi no keewi aɓe gandi drogue o poudre o woni cunni ndi no seeri donc soɓe ƴetti ɗum ɓe defat ɗum ha wona ko wayno hayre kañum wiyete crack on crack noon hande sa yeehi guure ko wayno Guinée Conakry walla Sénégal no heewi trop Freetown no heewi kono ko wayno Sénégal e Guinée ko min jani ɗum hay nokku e hutortoɓe crack si on holli wondema ñamoɓe ɗum ɓe on drogue ko sukaɓe ɓe tan walla no woodi mawɓe tawaɓe hen ala minen nomin mbaɗi étude o min mbaɗi recherche min jii mawɓe nan hen sukaɓe nan hen mais ko ɓuuri hen hewde noon ko sukaɓe e worɓe et surtout rewɓe ko ɗum noon no min woni vraiment ko ganduɗa min jiiɗum e recherche amen woni résultat mo ganduɗa waɗi min vraiment choqué ko sukaɓe rewɓe ɓe no kewiri e hutortoɓe o crack woni Guinée woni Sénégal mi namdima Guinée e Sénégal woni sukaɓe worɓe hutortoɓe hewɓe mabɓe ɓe soɓe kalnoma ɓe mbiyata min sa yi nanmi e ɗum ɗo o crack ko sukam debbo nanni kamen walla ko sehilam debbo nanni kamen ɗum firti noon sukaɓe ɗe ɓe rewɓe ɓuuri hen hewde ɗo kadi mi yewtidi mo ganduɗa ko omo bokki ko nayejo gorko mo ganduɗa o bokki e idiɓe yeyde drogue e Sénégal o wi kam kanko meilleur client ji makko ko rewɓe e crack o iɗe wawi heɓude limore wona wawa tonji jelu drogue naati e nder ɗe leyɗe e nder ɗi duuɓi sakkitiɗi ɗo en mbawata wadde ɗum par ce que en ganda exactement no foti natata par ce que komin gandi tan woni hon ko jagguetede no waɗi tonnes no jaggue aɗa andi drogue o no naata hunde hen no jaggue d' accord mais ko ɓuuri hen hewde natata kono yeyetake donc ce qui veut dire que en mbawa wadde estimé total o komin gandi tan woni production woni ndema drogue o ɗi duuɓi tati nayyi koko ɓeydi no feewi ha yettima 2000 tonnes woni Amérique latine ɗum ɗon noon tawde ɓeydima ayi ɓe ƴewat laabi kewɗi pour yaltinde ɗum kañum waɗi noon donc guure amen ɗe joni cocaïne o no weeɓi ɗo no feewi prix o ussima no feewi bokkani comme waɗi duuɓi 5 duuɓi 6 duuɓi 10 nden aɗa wawno wiide gramme o no wawi yaade ha 60 000 ha 80 000 kono joni sa heeɓi haysoko ujunnaje 4 aɗa wawi heɓde gramme cocaïne donc ce qui veut dire ko no heewi ɗo no feewi cocaïne o heewi e guure ɗe heewi no feewi ko timmi tonji 50 cocaïne nanggama e nder ɗe leyɗe ko leyɗe honɗe ɗum ɓuura nanguede ko Guinée ko Sénégal ko leydi hondi voilà ko ɓuuri hen hewde noon wonata ko Sénégal woni ko Côte d'Ivoire woni ko Guinée Conakry woni également ko Guinée Bissau ene Cap Vert aussi no bokki hen tan mbiya Guinée Bissau no waɗi des îles wiyeteɗe Bijagos ɗi ganduɗa hay goto hoɗani hen donc no weeɓi e ɗi criminel uji ɓe mbaɗa gadda drogue ɓe mofta ɗum toon ha waktu nawde ɗum yona ɓe nawa ɗum Europe donc ɗin guure dal vraiment min jii drogue o no heewi toon no gasa wonayi namdal sakkitingal o drogue si o naati e nder ɗe leyɗe himo ƴaɓɓade o yalta hen ko Europe tan o yahata walla mo yaha leyɗe goɗɗe omo yaha Europe no feewi ko ɓuuri hen hewde ko Europe yahata kono joni noon min ƴewkinima min mbindi ɗum e cimtolngol no yaha ko heewi hen Turquie no yaha ko heewi hen joni sah no yaha ha Asie ko wayri kono Chine en ko wayi kono Inde en fof no yaha toon donc noon autorité ɗi ɓe tintinama min kalniɓe fof ko woni hen fof donc kamɓe poti immade ɓe kaaɓe pour wadde arrêté ɗum ɗo so wona ɗum tan drogue o non seulement ma war sukaɓe hewɓe ma addanɓe caɗele e côté ɓandu moɓe fawngu moɓe kaangue mais aussi violence mawɗo no jogori arde ɗo so ɗum ɗo waɗaka arrêté Mouhamadou Kane mi yettima sanne a jarama on calminama on jarama